Salam alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa salaam. Ni alhamdulillah da jam. Alhamdulillah ko noy be ngore nembe fo be jantom. Ni yetta da alhamdulillah. Ala kafi. Ala wel tan ki Allah subhanahu wa ta'ala. Ne onan do en tawde ara de le de le do jodo den tara ko fi dina meden ka yewtete ko tagira den fi modon ko. Ray on weltanama ko ɓuuri moƴƴude e honno hattude e weltanede yo Allah yoɓ on ko ɓuuri moƴƴude e joddi o tabintina en e diina makko ka woni ono nen gollugol ka taweɗen e ɓen golloɓe hara en tawaka e ɓenɓe ustaden janggaɗen aya on ɗa in tatawallaw yastabdil qauman gayrakum thumma la yakunu amthalakum si tawi on yamirama yo on waɗi ko welata Allah ko ɓawa wiide ha antum ha ula tudauna li tunfiqu e onon e ɓeeɗo iɗon noddede yon dépense fii yo Allah welto fa minkum man yabhal no wudduɗo noon hakkundeji moɗon Allah kamɓe wud kala ande noon kala wudduɗo fa innama yabhal an nafsi hara ko hoore makko o wuddani ɓawa ɗum ɗon en andi ko sakkitor corte wongol ko winoɗen ɗa ko onnane in tatawallaw si tawi on yamirama ɗiɗo hop on saliki on wucciti on jokki ko welata on kon on acci ko welata Allah kon on acci ɓawa ƴewtirgol ɓawa yamiro nelaɗo nde haray ko onnon Allah watta yastabdil qauman gayrakum o wattita e woɓɓe goo tawɓe harana onon summa la yakun amthalakum hara ɓen ɗon ɓe wawata wona onon woɗon non yo Allah danden tawegol e on groupe ɗon haray ko newn ko toroto en Allah yo newnan en jaɓɓugol yamirore makko nde ƴewtira kadi ta kadi hara ko no sahabaɓɓe wiiro ni wono Abdoulah ibne Mas'oud o wii ittabi'u ñembine wala tabtadi'u wota on sincan hoore mon laawi ko hombo ñembinte ko nelaɗo on sallallah sallam e hoore no sahabaɓɓe faamiri noon kono ɓenneta ko alqur'ana wa sunna ala fahmi sahaba o hunditirgol qur'an e sunna nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam e hoore no faamirno noon wondunoɓe nelaɗo ɓen naɓe ɓe naɓe feƴƴiteteɓe koɓe ƴewtirteɓe ɓawa maɓɓe ko ɗum kanko sa Abdoulah ibne Mas'oud o yamirno wuuronoɓe fewno makko ɓen tawi fewnoon sa nelaɗo sallah sallam feƴƴini ko kamɓe sahaba on tun heddi ɓe o yamiri ɓen ɗon ittabi'u ñembine yani jokke wala tabotadi'u wotaw ñiñtudey fa qadi ko fiitum saabu ñembingo ngo yonani on oɗo ñande ko kanko Abdoulah ibne Mas'oud o wonno kalama kojo kummalujo ko tawi ko kuufa woni ɗum woni ko irak ɗo ɓe gandi kuufa no mari inde ɗiɗi ɓe mari kuufa ɓe mari ko wayfa ko wayfa on ko tasghiru kuufa ko wayfa ko fewno sahabaɓe fo ɗum ɗo fo harino anda jonno amiral moɓɓini ango immina e goɗɗo ko yaaha ɓe telen hen ɗin hellaji toon ko wona toon danko julɓe ɓen wattaɓe lawol ñawa hakkundeji maɓɓe janggina ɓe diina kanko Abdoulah ibne Mas'oud o wonno tan jannginowo ha kenko ɓe yiɗimo ɓe haɓɓiti ko yo jangginɓe ñande o ñande ko ñande ko yo waajo oyno oye miɗo yiɗi jannginirgol on no nelaɗo on jannginiraynomen yani no ɓo waajoraynomen non kono mi waajorta on kanay kanko nelaɗo on o laatino yaiduna ala yani fi culli khamis ɓe waajotan men kala alkhamisare jemma min kadi ko noon mi jokkirta ñande goo o yeeta tawi mo ka suudu makko kanko Abdoulah ibne Mas'oud goɗɗo goo yehi noddoy mo yo seeni ka juulirde ɗo kanko o yii toon goɗɗum o annda ko on woni ɗum ɗo kanko Abdoulah ibne Mas'oud ɓaara yo darike o tawi woɓɓe no goɗɗo no dari noy neɗo subbihine laaɓi temdere weesubo allahu akbar laaɓi temdere wi alhamdulillah laaɓi temdere tawi ɓe wallina kaajoy oy saa musique o dari ka dambugal oyni onon ɗo ko gootuge piiji ɗiɗi ko goo on yalti laawol nelaaɗo on waɗi ko welata wonkiiji mooɗon maaɗulle on jokki ko nelaaɗo yamiri kon certo ɗon ko waɗɗo wonɗo wadde ɗo ko saabu ko wonɗon wadde ɗo ko minen naani men jannginira sita goo on ñindinelaaɗo on ko addi kon ɗum ɗon sella
madulle acci ton ko jokkudon do kon ewtudon ko bawne la don on sa be fo ma be yemire be nundo be fo ma be dofti ma alhamdulillah be bugi ko jokkono kon be wadi ko yemire be kon arayi enen kal ko dum do torotto en Allah yalla newna ngi wadi ko sibor gon non ka dina meden ewtudugo bawne la don sallallahu alaihi wasallam e sahabi yan ko be mabbe be janga qur'ana e hore no be jangir nono wano be jangir no be famiri enen kadi jangiren non gollitiren non ko sabu enen kadi ko marden problème o hide wakili jangugo gol mo jamotta mo alhamdulillah ko le mari nam baraka gollitir gol jono se gollitira de hala jangugo gol non manki mo jano mo jana en ka deftera dano en janginde ta hala hay wota ay fotta kala mo kojo a fotta e jangudo a senindirta mo si mo jange mo janga ar a senindirta mo mo janga on Allah wi hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun ene hara fot ngi anda ben hino fota o jabi kanko Allah o jabano o fankalo to ni la yastawun be fota be do be fota ta be hana kali potude so ara ko ayi be molana do si tay ka nani goddo nana he on jangi ko say ma ko andata sina to mondira dun on do hara mo hulana ta hara ko holli tare o woni si tay naka bornatire gonaka gollondiral wonaka yaadu wonaka haala ko say tummitama tum o hollita hoore makko ko gando haray o don hulanata tay har golle makko den ko riya woni wadde manana nan sum'a dun do ko hunde harmone non haray yalla danne wa golno o wetanama onon e karmo ko be yalla yobbo ko buri moddude e joddi yalla newna ngi gollitir ko wonde ngi nande ko yalla newna ngi woddita golle ko metta mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala yalla wado en yimbe tawbe no jentito ko buri moddude e yewtere yewtaande ne be jetta dun do be gollitira torobe torotobe kadi Allah yo Allah holluben ko merente on ni yalla newnam men kadi woddi tagako wete merente o Allah tawna ngi ben non o weltanama modja modja hajja Fatima ta assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sajo e mo do jarama non kadi ko be tandam men kon dongal barka bu yalla yobon ko bure modjude amina ya rabbal allahumma amina ustabal ko be do woni urtana be ko be do woni jabe jogiti be radio on kam jangita don asewe on naam naam ko be do hajja Fatima ta a gasi anjara mara hajja en kadi ko manta don me andi ko mi concentré ko fi be wona julbe ben haray kadi no tawa dun kadi julbe won be tombe tatara be ala julde ben hebugol kadi fere awda hikma no walli tiro ben non kadi ha be arta dina kam be watta julude ma fa be no julira janga dum no fo hara kadi insha Allah no tawa e represent gol dina kan insha Allah Allah usal den barka boy do hara men wowno ti lanni do hara marbe lande be tay hara do maritan seeda ara si be ben no mari lande be wada do star 61 men gudditana be lando ko be lando to ko mi anda no tay hara do mari don tan seeda no problem men humpiti him no island ana kadi yo lande den fudde do kadi haray wobbe go sonnabe be men jangidata do kadi luddi men do be maati be tori do du'a haray wonde ma bibbe mabbe nayo no jatta laamu ngun no jatti be do haray be tori ke julbe wombe be derga fop du'a yande sabu toro Allah jonnuto be bibbe be jammo jere dun non ko kaka won non to naam ko me woni Angleterre da ah okay ala just one on don tamba don hare no nanne don nan musibe julbe mo kale wadde du'a ko woni don ay goto anda ko ma Allah subhanahu wa ta'ala jaban tama jabin ta du'a mu on fo mu ala just one o dane don du'a inshallah hare en foka de don tora na musa do ko wuri mo fayda ko le labbe nan be du'a ma du'a on ka sujudu ti tay de waawu de arabon dum ma don ka julude ma ka nafilo stay ko fare law sa wa tawol da arabon ya wa akure don ha ga na julude na jula nafilo don no sella ka wala pular amma ko julde wa fare lade hara sella ta ka wala pular sa wa tawol da arabon haray ilen tori Allah subhanahu wa ta'ala yalla newna be hetta bibbe be de ngandi tin to ko adi ko fop to sita julbe sedd be ngandi joni nafifa ko fejjeta kon kam en to do en jeyama ha jeyama hay haddilaji meren ni ko be ñeñine moddi hattirde e ñeñingol fiita en perdu gelal be may wona be hebe de leedel do acce be jetti be jungo ma anda ko honno be finne iroy tamo da anda ko no ñameteji ko no ñamata ko no ngurnda ngo fiinta ton dun na jonno woni to wan ko annon do ko non perdu da no yalla sona taala dandu en nun
ene toore Allah subhanahu wa ta'ala Allah joni to be mabbe be hore jam ene toore Allah Allah dal be hebgol bone ndarton are Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul sa'ma idha shi'ta sahala are ene toore Allah Allah newnam be hettugo bibbe be insha Allah hara wattu de gol e du'a modo mo du'oto do ngo oɗo duwa eto ɗo ndaro mo yi'o mo ka hisnul muslim ka wi ɗon allahumma inni asaluka bi kulli ismin laka sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi alghaybi indak an taj'ala alquran alkarima rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi wa ghammi ya zal jalal wal ikram odo du'a'u ko inde Allah burde mawnde denni den laal sallallahu alaihi wasallam nanno goddo no torora dum Allah be makila qadi sa'ala Allah bi ismihi al'azam alladhi idha su'ila bihi a'ta odo torori Allah inde Allah burde mawnde den tawde se o torora ma nedo tumo jaboto mi fillita non du'a'o Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin laka sab bi kulli ismin لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن الكريم ما قرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين arako kanko du'a no himo ka hisnul muslim insha Allah idan to Allah subhanahu wa ta'ala yalla newinam be hettugo giraabe mabbe be yore jam assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah ustaz on jarama barka bu ustaz joni ara jama kala fala do landade question yo mo way wadde star 61 on ko du woni etoile 61 kala fala do landade joni ustaz wabbe no wadi do lan uditande ben donkene okay السلام عليكم وعليكم السلام نعم محمد علي السلام عليكم استاذين وعليكم السلام ورحمه الله يا راي استاذين بارك الله فيكم ويلكم نعم موجه بارك بويكو اندنتن دون من كنون اه ويلتنيك الله اريكو ويلتنا كنون السلام عليكم وعليكم السلام هاي نون نيكست ويك ما بيرسون مان دي سون انفيتي لاندو Non. Onnelan ko jelo jonno don deftere den soa Qur'an on traduit ka leedi ko won don non madun introduction ka Islam madun ko en tout cas effort mo wado ngo awa inshallah awa inshallah are jama on kadi ko Skype me ya fini don kadi yowten den inshallah on de wado to ko YouTube lawol kisal sala jabi kala mo wawali jentorade ben ko Skype ara assalamu alaikum njara mabbe wa alaikum salam ala assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah usay na genti onno okay mi la mari don question mi woni nde si goddo no udditi saving bank ni onno be wadda ton non shoti gino wadda ton buudi example lewru kala be beeditora ton buudi seeda wano interest ni har ko no goddo gerdata dum sino faalo hettude din non har ko savings account on tigondite e ara o tigi waddu saving de si danon after like 4 years o tigi uddite onno har non hibe beedori ton buudi. Well, first of all, when I want to go do to savings account, sitano wanda nara Allah lara berko bebeti ko fo ko jetu o kitira na kan ko ji sitay ko wana ga hara udutu ko checking account on baydo non enter Allah hara ko non buri modide sitay o disino wanda li hara berko bebeti ton kon ko yo jetu non o kitira sada. Okay, on jara mon la windu koro. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ustaz na gentu. Assalamu alaikum ustaz. Wa alaikum assalam rahmatullah. Question ko la valam da don
par exemple saari kajulu goljuma anati atawi mamam fudde kutubude haray ahebe juma on ka haray juma on ahebalimo par exemple be exemple bur be kajulu de mabbe haray be jabata barde be koode mabbe den ala sai sabadi ke be porto to be jabata barondiro ala kambe ko dara ko harada barondiro ka darde ko julugo ala kambe kadi ita dono selli ma kono woni ala ko woni question assalamu alaikum ala jisman walla endo assalamu alaikum wa alaikum assalam بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين نعم مناتك جولد تي إمام الخطبة قادي كم فوتا وهاري كان كنت ناتو نايو جودها وواد دار ديدي أما كلان هاري هبي جمعون هي هاري هبي جمعون فيو hay ko darna wotere hebuda e jungo imamu ara e djumo on ko woni ni kaajbe windaybe yimbe arbe ben ko ben do woni ala ala ka bukku mabbe nerton hande kadi ko alla gollante don tun andi fi maada malaika ben anda fi maada bay andi dalado meden sallallahu alaihi wasallam ko maaki si weti bimbi e jumaare ni malaika be harana jodi ka dambugal ibe windede ko hombo adi arde ko hombo sakiti arde ha si imamu naati o sa be nyobbat eri mabbe din be yaha be jodo ka der julude to be hedi to khutuba on jonnon si tawi woni be nyobbi deri mabbe din si be hoti holle ko Allah ko be do arno jumon be anda fi madam ba nga ala ka record mabbe kono Allah subhanahu wa ta'ala ande do pijidi ho kanko mo ande ari ko won tuhara heba al baraji sabu takkito to do mo be sakkito to windude on don ko embere wo fonde dudure hebata ida ngandi don wo fonde dudure wonande nanoɓe pular ɓe wofonde duuɗure menen ka men toko ko buguete usta ɓayla ɓayla andi o anndangal pular ɗon wofo onde nafata few ustete ɗum bugue sakkitiɗo arde moɓe windu ko ɗeri maɓɓe ɗa on ɗon ko ɗum ɗon o heeɓi adi ɗo arde on o heɓen joddi ngeloba hikkitiɗo ɗon nagge hikkitiɗo ɗon mbewa baalima ɗum hikkitiɗo ɗon gertogal hikkitiɗo ɗon wofonde ko on heɓuɗo wofonde woni heɓala e fuy amma hebugo juma on hara heɓimo inchallah ok ka question ɗiɗa bo miɗen andi ne jeeya sarti sellugol julde men ka julirde bara ko ɗuɗɗinta baraji mayre on ka nder julirde ko tasbiyatu sufufi feppinirgo saffeji ɗi hiɓɓidira ɗi tawa hara ko ɗum kadi ko ɗonno feppinirte enen africain ɓe ɓen ko ɗon ɓurde marde nambara enen kadi taw ko adi e wi'ude ɓeeɗa watta ɗum ɗon yiltitoɗen enen ka falgere meɗen enen falgere meɗen ɗen enen koyɗe meɗen ɗen atawi woɓɓe ɓen koyɗe mum ɗen haraɗe feewa hiɗe huttiri to atawi kolli koyɗe kiɓatoy koye hino feppi kono hakkunde teddudiji ɗin ɗon no waɗi yolde molanande ara ko honno hanni no feppingo sappe wongol ko korɓulle yimɓe ɓen daroduɓe ɓen goto kala e ɗimmo muɗum tara korɓulle maɓɓe ɗen hino hiɓɓodiri on andi ko noya ko patis wonɗa wadde sa naati ka julirde ko yawde patis haysi koyɗe maɗe no ɓoyli ko yeyto fewnade ɓoylidira koyɗe moɗoɗe ha teddudi moɗon hiɓɓodira si tawi tun woni korɓule moɗon hiɓɓodiri ara teddudi ndi feppi kono so inni kibatiri to feppinirel ton saffeji ɗin ko etiɗo woɗi ɓurday ay yimɓe ɓen fotata teppe amma so waɗi ka teddudi ka wono kalama koɓe fiɓo hiɓɓidirgol korɓure ɗen ɗum ɗo wawa feppinde sappewol ngol direct yimɓe meɗen ɗo ɗe julɓe ɗimmoɓe meɗen ɓeɓe pakistan en ha bangladesh teɗen dow toon ɓe ɗon ko probléme kala kaɓe yaari ɗum ɗo ɓe jaɓata ɓattodirede ayiye kanko mo dari mo hiɓɓidiri koyɗe makko ɗen kalama koɓe figuɓe wi noon gorkon kañum ko yo paso sonnaji on hiɓɓidira koyɗe muɗum ɗen ko ɗum ɓe figuɗo men kañum wi uno amma sunna on ko ɓe hiɓɓidiri kono siɓe jaɓaali ayti keɓe jaɓaali ara ko ɗum watta ala ko awawata ɓuri ko ɗum wana an ko ya etto sengo ma harana na an allah wonaɗo gollanede no andi ko hombo jaɓi ko nelaɗo yamiri kon imo andi ko hombo sali an taweɗa e jaɓuɗo ko nelaɗo yamiri kon chaal ganda si faami ke famike
Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa jarama de. Ana gentina. On jarama ustaz ent na laton. Eh, hiro ngaja. Ah, yettu de Allah o tigi tigi o men nani me wer tori min inda ande ko cerno Boubacar mi woni ko ko mo labbe ko hamur Allemagne mi jodi. Ah, okay. On jarama buy golle de me welti ke yo Allah wawnu men jogita de nyemmitina ko men nani kon me wawa jogita de e haray landal ngal mi mari do ngal ko maapini lam kam mi hodi do ko takko julirde kono ko julirde turk be mi yahay ton waqtu Thailand ka suudu be mi yahay ton waqtu maapindo lawon ko subaka hon wona wa sufa wona hande ni subaka hon ko yon no fajiro ko yonata do ko e 4h 24-25 kono kambe haray ko 5h wono 50 be julata ko be yawi salminde o sa yalti si tay woni tan on no moddo haray fayda nangen no kayase don haray ko ndo woni landal ngal sina way toujours yawde julde mabbe subaka on ton e si tay woni julay subaka on kasuru feondo ka wabu ton hecciidi don ka fajiron hecciidi don haray ko landal ngal no assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaykum assalam wa rahmatullah ala jusman tuzu kone wallate non haray onon kari be Hamburg haray prochainement son artido men okki on lewruma lebbi didi haray on artay kala hol kisala andina men ko jelo jonno don ma gollitir don dun do inshallah ala jusman haray walle be don ka question o na musa haray tawi julude go wo kabe yaabe juula tawbe no juula fewno ka haani juula e don sina nden don haade ko bawdi ko Allah wi ko warka Umar raki'in juuli de wonbe juulu de be maade ko kayna buri moddude e di juuldaade goto few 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 haade ko habba gol ben no ya juuli de don si tay dawa yidude imam on laamo saa waktu on ndara ci won haala ko hakkode mo wonon tu wonno jo hawna ci o jabay so jabali ya on juuli don insha Allah Allah jabay insha Allah njarambe salaam alaykum tayna juuli de gono wodi battinde seeda hidon way do ginde man no wodi lawol no hewtoro en ton haara on heba juulde jamaane en tawbe juulebe fewno kad haani juule den belletti haara ko dun do buri moddule julu ko ka suudu mudum kan nelaade sallallahu alaihi wasallam hakken ko dum metteta be maaki no nyande go mi faala no ma wakuti yo fewndo mi yamira salli jongo noddina mi innamo yo darnu mi subo goddo yo julnu jamaa'on mi etta wobbe go mi yaha kal burure da mi rondo yo ledde yorude min e ben do ma yaha ka ciudi men dara be men ta be yimbe wonbe juulude ka ciudi mudum harabe yaali ka juulude mi sunnida be ciudi mabbe di sayyidina allah sallallahu alaihi wa sallam wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ariha be maaki o maakulon hara juulugo suudu no hulbini modda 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 kanyum tum si tawi ala ganto hara da ko yon accu dun don juulugo ka suudu don yaa juulon ka juulude inshallah ko don woni ko moddi kon ko don woni ko moddi kon sakko enere ko buri moddude andi si wiye tam ko buri moƴƴude ko tawi ko ɗiɗi moƴƴuɗi no woodi joni noon ko moƴƴi kon koka juulirde fi buyutin adana llah an turfa wa yudkara fiha smuk no e cuuɗi ɗi allah subahana wa taala jogini yo darne e nder majji hara allah inde mum wowlete nder ton nelaɓe sallah sallam maaki ka juulirde la yusri fiha aw fihi shey u min kalamillah ay fus e haalaji yimɓe ɓe moƴƴata e nder mayre sina piiji tati julugol wa qira'atul qur'an wa dhikrillah haray ko dum do woni ko islam yamiri julugo ka julirde wonande worbe be amma sonna be subbe kambe ko julde mabbe ne ka wuren ka kadal juudi mabbe ka den samur kadi ka buri ni buri de samur mabbe don ko don buri be ko non buri be moddande de yago ka julirde amma worbe be haray ko julde mabbe ne ka julirde assalamu alaikum assalamu alaikum to anjaram bo yalla ko baraji ni amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum be natir be do email Khadija. Assalamu alaikum. Mi am nyamta no na haje. Mi han ni on zalak. Aben do no weddite. Assalamu alaikum. Le numéro mon sakitori 7845. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Awsaade no gentio. Fatima ta komi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Be gentii dum. Wo ko goddo go eni mi landa mo do. Si tay goddo no no beeli ko ha honde tumo wawata fuddita de juulu gongo. Anani? Naam, usaden nani? Usas? Ala Jisman, non kono. Wo si mo wadi honno? Wo si debbo beeni ko aonto ila o wata fuddita de juulde ni. Mana on jibin do legoy. Be woni wolde fiimo. Nandi tebe ha famen de si tay ko beyni e ko jibindo wona wolede acce tum wonno jol hawna kara bayan ide ngandi no meden worbe be wiyinobe e mi okkima suuma e on ka no be do ko jibindo usaade jibindo awa si ko jibindo hadi son ko balde chapannay wi ko balde chapannay be fikube nono e ha balde chapannay jeego wana Imam Malik en beddo law mabbe ngol e ha balde chapane jeego amma hadith on ko balde chapane nay kadon do timdo ko yo loto nanon ko dun kadi ko sharti ko sai haram hebo de jijan so ala habde jijan so jibidi hande jijan do acci hande haray ko yo loto hande dun don sen jogi be akhdari yuben e yo ndaro so jibini hande ko yo loto hande o hora suma e makko hande si ko fewni suma e njaarama be har ko fi nonno naam salaamu alaykum ni moro mo sakitori 1059 salaamu alaykum assalamu alaykum sikibedo kan weddite assalamu alaykum Alex wono. Ah, usaye ne genti on do. Jara ko je. Alato. Alhamdulillah. En jarama. Ay Sheikh, nalato. Alhamdulillah. Ay, jazakumullahu khairan non ne be ustaz ne den do. Haray ko landal mi mari manu gasalande didi. Landal angal ko mi ay worbe buyino juula ka juulirde kono si be turike hara o bandu mabbe dun no yaltiti. Haray ko non woni nyaawore nden julde do ma ko non ustaz en yamiri en fi dun don dimul non kadi mi yey sonnaabe hino tiggi watti jilbaabo ko no be yaltintina boyle den haray ko non woni nyaawore dun don haray ko den don de dim mari lande jazakumullahu khairan kon to wonda o min ko Belgique mi woni ah ok saare no inne Liège Oh, Liège, ok, no problem. Mi revino, no? Problem. Alla Jusman? Ok, come mamma sali un minute. Ok. Questa minuta è la situazione di Rabon. Già era, no? Di Rabon, ho stai a Rabere, robe ora be Gilbab, tata, non hai altri ni boilere. Boilere? Ok, ok. Codi noppi di ne? Naam haray no wiro do ndani on tigi no juulude bandu makko no hino yaltiti haray wondo don haray julde makko nende serlali ba Allah wi ka Qur'an ko khuzu zinatakum inda kulli masjidin forne chonki modon din e fewno kala nde yon juula naka juulirde ko fewno juulu gongol Allah woni sakko sappi don jono kala ko benno addani en ko honno woni awra gorko on wonande gorko mo ala chonti kadi be sappino don beyne awra gorko on ko ila ka koppi nabi ka wuddu
ko ala cencio ko be dun suudo jonno so borni ke do simisi o borni ke pantalo ma watti ke simisi o borni ke pantalo o yeyo o ugini ke o di wano rukur hande ka bobi di no yaltude hande ko duano suude de ko yalti hare awra makko yalti ka awra yalti wara julde nen de sellali few dun no hare no hani wattane de hakke modum modda amma sonna ben kawi don da be porno jilbabu ma be wada be tokkal islam be tiggo ha modda be ya non be holla ko di noppi di non dun don be yatini ko Allah wi no yo be suudu kon aya qur'an la abdu pos wala yubdina zinatahunna wa tabayyalti chudari mabbe ni on won zinatul mar'a akki sonna go ko laba o ko laba so itti ko di noppi makko di o itti seni wongol o itti kala ko labintinori hande kada tay o boldi modja non ko labintinorte don ko dun non Allah wi no zina chudari makko ni on non ndin do mo feñ sappi ko yimbe ngelo yiyata nun go ko modi makko baba modi makko baba makko koto makko biddo koto makko biddo nen gotto makko debbo ma rewbe dimmoobe mabbe pornoraybe no be pornorta don wala hay rewbe men fu aw nisaihinna ma do rewbe dimmoobe mabbe ben ma dum bembe be jeeri nyaame mabbe de awer rijale bayre olil irba ma dum worbe tawbe taw hara faale sonnaaju a hewt andaado kambe be ha jaka no wodi ton worbe junube be kanyum ko satti ngadi ko ma pidin ko nyaama yara jala anda ko wete fi debbo be do kadi hara be do no yida no yiya cudar ni wana ko di noppe ceeniji dum non si ko lutti kon porno amo jayna no yada kataraw yaltina ko di noppe din hara no yaltini dum don naborateeri no don ko dum no wete be ma ayon no ko bornateeri nafikan kaku karam ko be no sappi dum non be ni woko bornateeri nafik yaagal non parce que ko mantegol Allah no wi yo yida mantotodo ko kodi noppi makko ni woni mo hollude yimbe ben min kam hebi dido ma min lamar dido ala ko gumaggi ko dum woni hollude don dum don sallata ka dina mere jazakumullahu khairan jonno si tay jilbabo non ko mo biryanji na si tay jilbabo on ko mo biryanji ara no mari ko jalbe mudum no fotinira wano ala don kadi sallata jazakumullahu khairan barakallahu fikum jazakumullahu khairan tawdo hara ko adi ko fop ko dolok ko yaaji do hara no yaaji modde so horne ka hara goddo anda ta ko honno form makko way en andi worbe nafigi be no wodi yidube ndargo sonnaaje modda modda jarre braabe dun don kayida be ben aw odo no mari form labado ay golle hara ko dun tuma pini be ko borno ci tawara ci babe yette babe anda fi makko fe ko anda ko honno way tonki makko di harano yuppi de kale de nela solo salame yumma zainabu wadduno be ma bay nela do maki be maki idarul mu'min nisfu sak ko wete idar ko ko wayawa no so watani hakil wano be bangladesh be golitira dum modde ko wayawa haddare ni be maki nden haddare gorko nden on idar gorko on ko haadi haani kaka fekkere beleru wama asfal al ka'bayn min an nar kala ko fekkiti ka korbuli yahay kayite on sa sonnaaje mabbe on yuma zainabo landi nela sonna be non be maki yurkhina alayhi shibra kanko kambe ko be yuppitu ka leydi beru ko wiete ciwal ko on sa sonnaaje en idan si ko dum woniri tan kashif aqda mauna ko de mabbe de yalti tay de be yahude be maki yurkhina alayhi zira'a fala yazidna alayhi ko be hibbitu ka leydi ko fotata sogona dum ko ila ka hawru jumma ngo won don ha ka kolli jude haadi don yo hibbu dum sonnaajo haada don si ko woni ka daara burti ka o yahay ka tun no dum tun dum no ka de rewi wo no kay tuni be maki himoti mo rewa ka tun himo rewa ka laabi ko fitta tuni ni be nana yo so ci ko ba ko ngota ko adi ko fop ngol yaaji ngol yuppiti ka leydi
koyde makko de yaltita sabu sonnaaje sumo juldi si koyde yaltiyara julde men sellaari julde ne sella fes nafere balaaji de yey wobbe no bade do tiggawe nas ganka ko tiggaw nyande haaju ko koyde wayna julde ne fewni ko yaaji ko mo tibbo wada kum ka hora ka hakune hora kum itta ko ngara be adda kum ka wokkude be adda dum men wokko julbe si wonon ko julbe no musibe julbe teddube dum woni fijirgol dina mudum kam amma si dolo ko mo mari jalbe jalbe ni to fotundi haray o wadaali ko islam yamino ko islam ko wino ko wadi cioncol so bonni ka gol tawa hara goddo yeta no weltora ay si tay laba ma hakari tun don kadi worbe noobe iman membe jotto be dara o do non o jilbab do non no foti hara ko debbo be woni mantude hara insha Allah ko non do marno tun ko manato jazakumullahu khairan haray mede yidi nyande go haram bi do wadana me yowtere sabna no wodi ko mi landoto ko no bay heddi yimbe ben no duudi haray mi accita le ñew jazakumullahu khairan are onon kadi nde artudon kalawol ke salo men okki on lewru haray on hare do wadana men kontrandi da'awa ko wadon tel liston ko ba yalla wadi den jogi don julirde didi suwa ka sengo sipe men julbe ben ma ka sengo bena julbe ben hara wodi ko wadon aron ka lawol ke salo andino inshallah fi encourage go jama lutu be jazakumullahu khairan hara le den yiwo sipe men be fopton aw inshallah saade mbedo ko ustati be Belgique ben non nani ko non ko ono woni kaduli demanton lies kambe wonan ne ka julurde liege kambe no safi ben ton kambe kadi mi yadi no ton yato may ustaz ahmad telen sikki me fi terano gol be refugee de centrafricain ka futuro centrafricain ya eyo eh yiduno okay aga si genere yon bay lambe to telephone mongo mi noddo e sala jabe e ustaz be min baka di la hirobe do mo jami lambe to numero mabbe sala jabe ah inshallah ah haja nunno yaltinale be bay ko sa sawem joni be do ko dubul golle mi jonne tabe aga si joni be don dubul ustaz do me wudi tande wobe bay be no e kala en ustaz okay no problem okay assalamu alaikum alaikum assalam anjarama anjarama ustaz na genti on do okay mi fala landa ko fi o baby shower mi landi ke himbe buiga wobe inna ino dagi sita gime game wadata ko wobe kadi inna kala ko woni dum har mi fala famo de vraiment hono woni fi baby shower on sita wi no dagi ko goddo ya masten harmi on woni baby sawata bay mi ngo oh okay baby okay bena men ngandi ala jisra ko Canada mi woni ah okay hari man nanon kada wada baby shower gati mi wawata natri don taw ah okay baby shower haje en ko si tawi ha goddo sonajo woni so wido ala no lutti jonte ma lebbi do jibinde be fo be mobe dira e soore fiji be adda be neldamo ko dun don innete baby shower o jibinali taw joni karamo ko membe no okkiti Allah walan hewtali jaba wal christian bi gota o aray inshallah e winda dun non mare ko ran jaba to inshallah en men gudita wobbe kene dai ay toujours kadi ko burata fotude woni min woni goddo go haydo wa non landare kala question kala ardo waji e mawdu ko waji ko si wawi landare question ji hara e mawdu ko waji kon ko dun non burata fewde woni min woni bayanaji aray didi fo e mun non kadi harayno uddita haray dina kan si tay no wodi ko be humpa hara no ay landade kono ko dun da burata fewde inshallah do wa uddita yo nono landi ben do joni habbe don ha on say on nato yo nyande go ma ay inshallah daras be jaba no no mene mandi ni be jaban tan do nan inshallah wade ko hali fimo okay assalamu alaikum hello alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh mi do fala landade don question di bidi mi anda say hara be heba jaba goddi arano an won ko bayene won be ben honno kale de Portugal den jogiti jiwbe
fi teddingo juɓɓen ko honno ɗum ɗo woniri konnuñe conseil ɓe mari hen wolangol par ce que ɓe ga haray hiɓe ɗumanni ɓe waɗi probléme kala teddinɗo juɓɓe juɓɓen ɗo ko honno noon wonde gerdude si tawi ko ɓe waɗen ɗum ɗon ɗum ɗon ko goho ɗiɗaɓu ok dare ɗon taw dare ɗon taw haray toujours ɓay ɗum ɗon hiɗon andi sa waɗi ɗum ɗon ɓe waɗete probléme haray no woodi kadi ɗo e kaleyɗe ɗeɗe wonɗen ɗo ko jannugol debbo on dina islam janngo mo haa o annda hii ɗum ɗon no waɗɗiimo ammawɗo makko on so a waɗi ɓe nanngete ɓe wawama sokude ɓaawi jattude e ɓiɗɗo ma on addanama probléme jano mais ila noon ko yeeyo heɓi ko ɓuri kon 18 ans nokkugo ɓe no 21 ans kanko tigita jooni ko responsable hoore makko himo waawi yahade o waɗana ɗum hoore makko hannde kadi mawɓe ɓen nanngetirtaake ɗum ɗon donc hare ko ɗum noon wasiya jama on ɓay tun si tawi an a waɗi an mawɗo on ɓe addante probléme hare accuronda waɗu ne a jiyoma on ne en jiyoɓe menmen e dina islam ha andina ɓe ɗum ɗon no waɗɗi ɓe hannde kadi si ɓe hewti e duuɓi ko tawte ɓe wawa ƴettante décision hoore maɓɓe ɓe yaaha ɓe timmina on sunna ɗon hare ko ɗum ɗon yamirɗen inchallah min dasta e faamike nam faamike ɗon on faamike telen maka ɓiɓɓe ɓen ko on tigi ɗumannoto konko no wonde ko ara kadi hara on tigi no yettodira e woɓɓe ko ɓenna kamɓe ɓe yaali ko windi ko sunna ma ko farilla ɗum ɗon kadi si tawi haranno ɗon wawi min laɓɓinande ɗum ɗon ma ñande goto ƴetta spécial fi mu ara ko fi ɗum ɗon tun waɗana min mbayana kadi arayno on ok ɗum ɗon nelaɗo no woodi no woodi piiji ɗiɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam inni si sunnina ɗiɗin ɗiɗi memidiri hara longal waɗɗike sunninaɗe ɗin non ɗiɗi ɗin ko hon ɗum ko gorko sunnina ɗon e suddiɗo sunnina ɗon ka ok ɗum noon si memidiri hara longal waɗɗike ɗum ko goo deuxièmement ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam seydino madina hare no woodi ɗon sonnajo on ɗon hare ko sunninowo o ari o landi nelaɗo si tawi ko yo contin ka yo accuɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam inni yo contin ko woni tun haray ko kono sunninirta ɓe haalnimo hay kono sunninirta ko woni dow kon ko yo heefu ko watawa dontodiri kon dow kon ko ɗum noon e heefata hara o ƴettaali o taƴa ha tata hara saho debbo on iway hara ha jaaka mais o taƴe seeɗa ɗuyte seeɗa hara o wawa controlde hoore makko donc ɗum noon noka sunna ko sunna tentuɗo laaɓuɗo poy noon mi annda ɗon kadi si tawi laaɓi e si faamike nam ɗon kadi laaɓi awa question kadi ka mun landade sonnaɓe ɓen kadi toujours no woodi wattotoɓe dilbabo on taara ha moƴƴa ɓorno ha moƴƴa no woodi kadi woɓɓe buumoɓe yeeso ngon donc ɗum ɗon kadi hara no yeddodirede wonde woɓɓe inna kamɓe haray ɓe yaali buumugol ngol yeeso ngol hay ɗum ka wonɗen ɗo leyɗo potto ɗo yiɓe soñji hen telema ngon sengo ɗo ɗum ɗon kadi on ɗo faala haray faltade seeɗa siko sunnama siko farilla buumugol yeeso ngol ɗo andi fitar gongol e dilbabo on kono nigabo on haray ino ɗumannani lan seeɗa ɗon kadi so tawi on laɓɓinana e lan ala assalamu aleykum joni buumugol yeeso ngon ɗum noon ko nigabo ok ɗum noon alaji ousmane saari ɓe ɓeyɗi tan en so yehi ka suratul ahzab allah subahanau wa taala no laɓɓini ɗon aray toujours ok thanks ok a ɗon on adda e on tenks ɗon alaji joni gasi alaji ousmane on hettindike taw ɗo nam ok joni ƴettanen oɗon tumar tan ka baby sha wo haray ɗo joni ko fi buumugol yeeso ngon e angal buumugol ngol yara ƴettanen ɗo inchallah ɓan wartu nam ko buumugol yeeso ngon wona sunna ko farilla wa tippude aya qur'ana ka allah wino ɗon ya ayyuhannabiyu ɓol kala ka gol ari ko yamirore ko hommo wiyano ɗon ko groupe tati allah yamiri nelaɗo yo wiyan o ɓulɗo qul li azwajika wa banatika wa nisai lmuminina yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yurafna fala yuzain wa kana allahu ghafuran rahima kwayo nelaɗo kwanyo annabajo yamir ɓenguli maɗa ɗin mi andi nelaɗo sa sallam marno fewno ñande arɓe maris naɓe jeenayo ko ɗum waɗi si ari jamo yeeto sonnaɓe maɓen wa banatika e ɓiɓɓe maɓe rewɓe ɓen andi nelaɗo tun ƴetti groupe ɗiɗi sonnaɓe maɓɓe ɓen e gueɗalɓe maɓɓe ɓen wa nisa il mu'minin
e sonnaabe tawbe moodi mum ko gondin dum beedo yeto be jippin gilbaabu jidi ngewr mabbe al idina ko be wi al idina ko jettugo katumbo hore juppita ka leydi haray don ko farilla joni hakke non joni wallinen farilla on da sengo bay haray wiyama ko yeddondira dum si tawi woni yeddondira nga wadi ko sunna ko farilla sunna e farilla si wiyama farilla ko ko Allah yamiri yo golle mo golli o wadai mo wadai mo joddi molanaandi mo gollaalo habbay mo ha yora ken si ko sunna ko nelaado yamiri wadi den ande sunnaaji din kadi don fecciti pecce tati fi'lun wa amrun wa taqrir fi'lun ko ko be golli kambe nelaado don sallallahu alaihi wasallam maadu leono amru yamirore ko be yamiri wade ma acce aw taqrir ma ko be yi goddo e wondu do mabbe no golla be hadali mo ko dun non sunnaaji din kangi do tati gonu e mum buri dolude ko yamirore ko be yamiri kon dun do no dolni buri no waddi julba ben buri ko be waddi ko kambe nelaade sabu no wodi goddi go ko Allah wen mo khalisatan laka min dunil mu'minin dun do ko personnel mala gonnde be hewtana dun do taqrir ko hunde tawde nelaade sallallahu alaihi wasallam na kambe woni ko wadi de ko no goddo wadi e tawna mabbe be yi be tawi dun do welibe be fanki don be innali wadu be innalta wadu dun ko be fankan mabbe ne holli karam ko be ni wonde mo nelaade jabi woni taqrir wobe dirritike joni tawi woni ko sunna ko hombo wadi sunna do sendare dido tati ko nelaade sallallahu alaihi wasallam joni Allah wi nok aya qur'ana wati'u Allah wati'u rasul dofte Allah ne dofte do nelaado si ta wadi farilla ko Allah yamiri sa wadi sunna ko nelaade golli ma yamiri ma yino wade be hadali ko be do dido zam ya yo dofte sa fala al janna wiugo ben ko sunna haray gasi ko sunna be wi wadi sunna sabu ko nelaado wadi yamiri ma do yino wada be naari ya wacce wiugo ko farilla ben ko Allah yamiri gollu ko gol ko Allah yamiri ko ko njoddi wonamma sa gollaale ko anangeteedo haray subu ko beedo dido subi ko acca yeddoni dangal bay ka aljanna fo kaka aduna do to yeddoni dangal watta naka akhira se hewto e para yeddoni dal to ngala ko gol yobe go ko wadi kon tun on to haray min ko mi subi kon e tig e kon kon sonna jon ko yo suddu ko hore makko den wondude yeso makko den e gite makko den ha hewte bandu don o wada kodi no dum honno ka wada soksika juude makko wada tuma ganka juude makko wada soksika koyde makko harami yeta fusse makko ko dun no burani lan kala borna ter sonnaajo ko dun do dandi mo bone worbe janambe be bay ko ko yiter yi wobernde jinyanta ara min ko dun do woni ko mi subi ko insha Allah ko dun do kadi woni ko mi woli ko seya ka bebi sawa da usa bayle bebi sawa wana golle juldo bebi sawa juldo anda fi dun don hari ko islam kanyun ku yamiri kon ko nelaare mede o sallallahu alaihi wasallam maki biddo jibinaado kala harayi mu habbondira e ko wete tiginde nde o sottete mo dun nyande balde jeddi de ko sodane dammol o hirsane fi yo dun on den tiginde do mi we makko ko dun do islamo ngandi ko wete denno bokon amma bebi sawa ma ko be ne tado baccala pari tipiji fop ko hefer be ben woni gollude julbe ben jinni no ukki der tan ciamon ciamannobe hibe golla ko be anda be ukkete mudu be ciamon ciamanno be nyembina ko nelala ma ko latattabi'un subula man kana qablakum shibran bi shibr wallahi on jokkay lawi be aditi be on cubal e cubal ha se be tay hay naati hay der gay kun mboddi ma gay kun nyungi on natende ton jokkombe so ba be landiti ko al yahuda be ana saran ko be nelada maaki ko hombo kadi sayna be nondi do haray ko ben don dido andira dun don jonno juldo on angal andugo diina meden kan ma angal yidugol diina meden kan ko jonani nelada sahaba yo yonan en kon dun don naden yaltini en ka lawol meden hide ukki ko en andai den chomon chamanno jonno nelada maaki man tashabba bi qaumin fa huwa minhum hadis gowi man tashabba bi qaumin husira ma'ahum
kala nandintini do yimbe hara ko mabbe o jeya kala wabbe sifa ko yimbe watta ko kanko mabbe immindinte si aronki ko immindinte da nyande dargal si wona e be yimbe tawbe no wure yeddugo Allah hara tay sari Allah hara kainali hara be bisawa na golle juldo few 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 ina moddi modda ko harmu dum ko raddidi ko no harmi gollugol ko bonnere mboodi ko yeddugo ko ko acci ko neraade yamiri wadi kon wada ko tawbe wona julbe wadi assalamu alaikum wa alaikum assalam hara wiri dan non baby shower don non ko faada ko telen america e canada ari mandai no canada ko dun dun wo wana ma wadete kon arabe jaba nikendo inshallah ida wa feji de prochain o hajang don non Pojon kwen no tuone wolde. Eh? Eske lain mo yaltato? Technically yaltali. Alaikum. Wadi mute. Alaikum salam. Kake dardo me wadi timu itu jaka mi andali. Ah, okay. Mengudi tani do natir be email Aisha Tubari. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ben atir be email on Aisha Tubari. Awara be wedditi fermido. Ombo pero. Assalamu alaikum. Anonym. Ben atir be anonym do assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Aw sadan gentil on do. Assalamu alaikum sal no ma do landal fiinaane mi nanube maaka fi si sonnaaju no juulde ara ko do na yaltiti ara jebetaako faala no andude si ara si antu sonnaaju nda juulde ka par exemple ka chambre ma kadi ara ko ara ko cooyle ma en kadi ko ya suudude e si kay ko hakkune jamaatu kala ka wonda kala nde ya juula ka wonda wo ka haraka ka tumbo chambre ma da ko ya borno ha teppeden de suudo few ko zahirul qadamaini ko feñi kon e koyde den ti dum don yalti hada julde nende sellaali kala ka on tigi woni ko yo borno hatima ko newnanaamo hay fiqo imam malik akhdari deftu njati gi humenkum ma deftu un denda hum meden kum dum don ko wi wal mar'atu kulluha auratun ma 'ada al wajhi wal kaffaini kala ma ko ben ko do mari yeddoniral ko fi yeso ngon e neweden tum mar yeddonira re mudu na ko lutti ko kala ko lutti ko yeddonde ala e mudu wonde ma sonnaajo ko lutti ko fop na yalto kala ka woni imo simo juulude ko be o borno cionki timmudi tes ci ko wala jilbaabo juutudo ko haadi o heba haray imamo be no wonka juulude ci kay ko cogbo mo woni ala haray nayo amnayo her ci ko yawka imamo mi ala cogbo lo ke juutudo mino faara yo on walla ko golle imam kambe andi ko honno ci ko be yobete ko be jettata be sodana mo esmelando to julbe ben malul ci daybe bi bar ko wete baytul masjid maadum hado malul masjid be jettata be sodana mo cioncol so wala ci maadul le ndemo juula ci dolokke makko no rabbi do amidun no fu haddare makko ne baye de ngandi onon sonna be ko hewi ko non fulbe be yido mare gude ko ya haddone yuppita ka leydi har koyde maade no suumi alhamdulillah jonnewi ke ha tawi hay soksi no wodi wadon soksi naam njaram ay assalamu alaikum numero mun sakitori do ko 8304 assalamu alaikum wa alaikum salam salam alaikum Assalamu alaikum. Okay, sabaa. Njaramo sabe. Eyo, hiraja. Min kan mi do mari do lande didi. Fayin kadi o ngatta yake ko fi be do ko ja ma landi do ko fi koyde den. Ti tayon tigi yuppiti wudrene ma harano wadi sok so haray no woni kadi oblige yon tigi yupputu wudrene. Ka haray anfin. Wano dum an kadi si wonti gino juulude men rewbe si tay newede yalti si tay wona problem don kadi
Naam hajja ko tawi naam si tawi mon tigi do julu de juldo no do wadde hunde tentini bay ko dewal ko julde mara denni awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah as-salatu ko kala ko golluden kun ka hor leedi do ko adete de langitede ndarana en ko golluden ko si mojji si Allah weltori e golleji meden di fop majji ko as-salatu ko julde de ida saluhat si tawina julde moji saluha a'maluhu golle makko de fop moji si nedo boni haraw perdi o hayri joni karadin dingol kala cencungol wada si tawida wadi ko doloke juutudo yuppi hibbulo ko hibbido kaleedi wana nelado nga sonnaajo mudo ngo waddirno non yurkhina alayhi zira tawadi dun dani din ara fo a chaaka yande kade ni ko juutinde addare amma non bayde mare ay sonnaabe be pantali si ko pantalo wadda on pantalo do julantama haddar ne pantalo julanta debbo doloke juutudo nga hore pantalo on ma do haddar yuppoto on hay sta wadi sok si hibbaka hore tappe ko de fop suudo juula imma da ya be namande no butti hara tawaka ben juula be tun Allah subhanahu wa ta'ala yamira julde ne yode tamen ha dum tappe tinama ko no wadi julde ben ko dido juuluba ben si be salmini wobbe ben dambude jeddi ne papu di tantone ne yaande windo ka lawil mahfuz kari jawi juuli julde den ndeje Allah jabi weltori winde ka account makko wobbe ben de haka kam warado do kam mon fermo nde monde ha monde tappe ka tinde makko ko Allah faalaka haada don julde ne wiya dayyaka Allah kama tadayyatani yalla yebira wono yebir dalan ni yalla don ne juurgo bayna dun de ko golle don ne golle den anda jabaama ma jabaaka haray ko hombo woni joji don ko etti do ndari kala ko tawata ino mat wadana dum yolnde wundo fiita dum do jabe o eto kum don o eto ha anda hoori kambernde makko nin kanko tigi do walike sabu ne laada makko no goddo arno landa golbe be yimo tun be ni langandi ko adduma sa faala mi wolane ko adduma ma sa faala mi acca landola o ma kiya wolane la o ni be ma kadi mo daara landa gol fiidi ko wete albirru dewal o ni ko dum tigi addimi be ni ko wete dewal ko kala hono ne golluda ta be dama den no weltori ko golluda ko are ko non faala de julide julde me den jula ta da borde ka volontaire ta farillaaji julde den di sappo e nayino sunnaaji tentudi din jeedi non ma dum farillaaji julde di sappo e didi non sunnaaji tentudi din jeenay non sunnaaji di tentaadi sappo e nayino chapantate joyi da ande addi gotum kala e majji do ida tangi insha Allah Allah ka jabana julde ne ko adi ko fop anda farillaaje ne adda sunnaaji tentude adda sunnaaji di tenta aray ko ngelo men addi andi di fiji se nganda haray eto den ande insha Allah ajja ko dum do mi faalno ko dum do mi andi der ton okay on jaro modi mi landa de la bangal kar ko fi o anniversaire par exemple inni wano ma hara onabe ma chrétien bebe par exemple be invité mani wano anniversaire ma wano mariage ma quelque chose comme ça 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 on tigi naba na be cadeau ma do ma on tigi sodu deftere siga nim pi deftere naba na on comme cadeau mais par exemple har ko enen julbe ben tigi wo be hollitete do fi anniversaire ma do hara an assistata mais ben na wa joni wa ya wallito be defugol ko fi andugol dun non se a walliti ke be defugol ma hukki mbudi ma e mu hara ko no nyaworo de wonirta assalamu alaikum okay fi nyaawol ne ngala jusman halna en haray c'est pas forcément ya ha ka anniversaire chrétien be bemme ila wa soodu de kadon on to ma jonnamo bimbi ne nyande ma adonde nyande innamo mi wawa no yahde parce que wana kunde dandu da den do celebrate maintenant haray fi wallita gol oda dun no wana ko do aden celebrate de period sta hewata do mbudi perda bodi den celebrate ko perda mbudi ko donc si duubi din kadi ko a perde woni celebra donc hay mo ni awalu ma defude tawallu me fo parce que raalon haray da wallude mo e ko boni ko woni wadde ko ala jusma nawo so ba o sa ba lora be di doton tu jabaro ko jabi don don ko ko dun yoni ah okay on jaram modalla ko mbaraji mon din on jaram fata assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alaikum assalam rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaikum numero mo sakitori 1612 assalamu alaikum
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ustaz en genti on do. Assalamu alaikum. Ustaz en jara. Ey on jara. Ko marno do landal ko hayin ko fi o dumani ni gabo. Wano wobbe go no wiude wo ko hertani dum non ko honno ko sonnaɓe nelaal en tun bumugo yeeso ngon affaire men mariɗo hay ɗuma men janngiɗo haa ne hewti e suratu oɗo honno ko on aya ko jannguɗon ɗon naane fi ɗuma fi jippingol ɗuma jilbabji ɗin hoore on tuɗi ɓe ustasɓe ɓe maaki nden ñannde min gomi tawano ka kono wonɓe toon men ko ɗum ɓe wi'i woɓe maakuno wo ko ɗumɗa ko sonnaaɓe nelaaɗo ɓen ɗumannana on ɗon haa tigi tigi darso on on ɗon darso fewn ɗo accitaama taw min ñaamen faama usaaɓen ko maaki ɗon ko maagonga maɓɓe si tawi ko kononɓe maakiri si tawi kononɓe maakiri ara e naagonga maɓɓe yeeteɓe ɓe hulu allah taɓe hulu goɗɗo ko taɓe hulu goɗɗo yo ɓe anndu ara ko ɓe wolta kon ko nelaaɗo maako ko ahwafu ma ahaafu alaykum addu'atul mudillin ko mi ɓuri hulande on ko fof e ko ɗimi hulani on ɗin ko noddooɓe majjinooɓe ɓen si goɗɗo yeetike on haray wondema ɓornateeri buumago sonnaajo on ko waɗi wo ko ɓeynguli nelaaɗo ɗin sonnaaɓe nelaaɗo ɓen aray o yeddondiri haya ɓuraaɗon sabu allah fensiti ɗum few kowi kulli azwajika sonnaaɓe maa ɓen wa banatika wa nisaal muminin ara mi anndasi ustaden faami o waawi ɗo haray ɗum ɗon nak personnel fi sonnaaɓe nelaaɗo ɓen tun allah ɓuri wawde wolde arabu si tawno hara ko fi sonnaaɓe ɓen nelaaɗo ɓen tun ko wayno kulli azwajika o fanka ɗo o ɓeydataano ɗon hay fus kono waɗi groupe tati ara ustade no do alanniteede ɗon ko honno waɗi sion allah wiinoon woni sahil muminina ko honno woni ɗum ɗon kan ɓe fit ɗum ɗon si ɓe annda ɓe inna ɓe ɗon naati si tawi naano ara acci e janngugol e junngo maɓɓe sabu nelaaɗo maaki sala sallam ndaare ko hombo ƴetto toon ndina mooɗon kan e junngo mum ndaare ko hombo ƴetto toon ndina mooɗon kan e junngo muɗum ok kadi miɗo fala kadi lanndago wano mene sonnaɓe ɓurɓe ɓen hino hara ɓe wattoto wano koɗi ni ma kootani ma mulle ma hurundaare hara ko innde allah woni e mum ma ɓuro an arano e mum don ɗum ɗon kadi lan fala yo laɓɓinen jama on fi mum ɗum ɗon kadi feere ino sella hay gorko ka waɗa hurundaare kaali sikka innde nelaaɗo winndi nelaaɗo no wanno hurundaare a wiiɗo mouhammadou rasulullah ko ɗum ɗo ɓe siiñirayno ɓay anndi ɓe winndata ɓe janngata ko woni tun nde on tigi no naata ka hurgo o ko be o itta ko ɗum ko on tigi ko ɗum ɗon tun haani wattande haqqille muɗum ko ndemo naata ka hurgo haray ko o ittay nde sabu ko ɗum ɓeyni nelaaɗo sala sallam ɓe laatino ɓe mari hurundaare nde winnde mayre mouhammadou rasulullah kana ida dahala alhala'a wada'ahu ɓe laatino si ɓe naatide ka hurgo ɓe ittayno nde haɗa on tigi kañ kadi itta nde ok jarama allah yoɓu daraji ɗum amin ay rabbi waaleykum salam hawsade no jenti on ɗo nam lamde langal hade ko fi wonoo fi rewɓe so tawi hara ko men fontu koyeɗen fi juulugo ka hara koye men moɓindirɓe o ko ɓeyni ɗon naane ko moɓindirɗogol moɓindirgol de ɗen ɓuri moƴƴude ok non de fi o jarama jon allah kumbarade abarka amina ɗon lan udditande ɗo woɓɓe kadi inchallah haray mbeɗa yaafi hediteur ɓeɓen hari mɗe juulɗi allah jusman kadi ko wonno ɗon naane hari ɓe wata wadde hito aray inchallah en ɓurta organisade prochaine ma kono si wagu to yeni ma juule hara ɗo wawtitenaɓe inchallah assalamu aleykum ɓe men udditani ɗo joni natirɓe
natir be email do kuyate. Assalamu alaikum. Alaykum assalam warahmatullahi. Assalamu alaykum. Usayna gentiyo. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Me ala non nande, me anda sa commento. Mena kadi be me ala nande, taw ne hit mo ngos do landade, be ala nande. Idon nande. Nana de sere na buyo. Yew ke men dara. Ko goddo no nuli lando mi landano mo question goto wo say harayino sella ka juldo werna mo hina juldo si tay dun no sella ka juldo werna mo hina juldo hara ko wana honno andi dun ko mala ba poitao lannangal ni goddo tawa haray be weldi kono ina juldo joni non on ginna joni no fala arde hoda ka makko okay joni hara ko gorko e gorko ka ko sonnajo ka ko honno e honno ko don fala e labu fi anda ko onno jabo sa ala na ke sonnajo na sonnajo e sonnajo. Ah, ok. Joni, karamo ko en be nani dun do, inshallah. Haray toujours ko inete joni si tawi mo ande o sonnajo don par exemple hara no di sonnabe go si tawi ko argol don ko wadugol music inna joni defay honno. Yo babbe nyaama ma yara bere kamako wada geddi Allah. Haray dun non hana ko ben non ukkondira. Si tawi tumbe ukkondiri o anda ko hondu yaltata ton. Hare mo inaramo no si tay no yimo holi age da makko no gasa si tay o wernimo dun non wada e wodike makko hara ole a watta wada no mo condition ji di min non sa were kan hindo condition ji din ko dun do tay mo wakili hara mo tanni ni inshallah so modike makko no gasa nyande go ko ona sabo nata din islam no gasa ko si wana dun kan si tawi hara o are don wada ta ka ko yeddugo Allah dun non haray hana haray tigiti on ko buri moƴƴude ko yo potti to sifa dun na amina. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. On jarama jarama na alaikum alhamdulillah ara min ko fi o sumay ro mi fala landade. Naam. Paske mi nanay be inna wo si a yahori sumay da habide goddo haray sumay ma on jaɓaki ana min ko ɗum ɗo mi fala andugo. Ok joni joni ɗum non mi winda mi mara usabele na gonga na gonga ko raɓɓiɗi ko na gonga a gasi ɗo raɓɓiɗi ɗo na gonga nani. Ok, on jarama haray deuxième question on kadi. Naam. Suga fu anniversaire o wana fay ko e ka crèche ɗo ba haray ɓe wondi tan e fay ɓe buyi ɓen mawɓe maɓɓe ɓe waɗanayi ɓe wana comme genre sodugo gâteau ina kamɓe fay koye koye ɓe waɗu fet ton haray enkan noon si hewti anniversaire ɓiɗɗo ma on ta himo falaya sodu gâteau naɓanama o ka crèche haray ɗum ɗon kadi no dagi fo dagaki. Ko ɗo woni trèche ka l'école anosery kanosery ok joni ko adi kon taw haray koyon andin suka mongo ma payko monkon waɗugol anniversaire on nako dagi o ɗum non fuɗata hakkille makko hande kadi si ari hay si tara fi kala ɓeya fo joni waɗay ɗum non innaali ko ma on waɗo kan ko anda ɗum non nde wattake si goɗɗo soodi gâteau a kono non wono on ala soodude ɗum non par ce que ko sooduɗo o hara on dagini o soodɗo nde wotere o hara accitugol ɗum non no metti fi mais ko ma wattilo ɗon o anda ɗum non wona ko watte si hewti aron soodale. Ok jarama haari ko ɗum allah hokkuaraji amina hara kadi koɓe yaata jangol alburana ɗon toujours karama koɓe maɓɓe ɓe gandintinoɓe yoɓe waajoɓe ɗum ɗon hara ɓe ɗum ɗon ɓe anda wona koɓe célébré tata
Ok ok ça va pas problème hara min ko fi jun mo hewtanta fi jande ko on landa nande ko bogo mo deux ans yo be an ben non ton on watta cele on celebre ta dundo ila la kalawdi do ok on jara bun ana be baraji amen assalamu alaikum alaikum salaam wa rahmatullah aw saade ne jenti da mini falande be fi koy be beddi o ko pay koy koy fijer parce tay so du gol dum na da ka so du no dagi ok je tanjisman dani halde ko fala ko gasi me maray do non inshallah hara ko watangol tun yeli e elande go ne la fala la sala na maiki haje no noti tade manda kon non nani no noti tade okay acci joni nan nan non sara na ka bluetooth no no ko minti and one men ku paitel mobile no ari ku gol o da telephone minati takati okay jon nela sallallahu alaihi wasallam maaki nam musa nam hara watte ne ri e duru wallanda go malanda gol piji go kandu don din non song ande on golle tirta ma andugo dun non hala duru wallanda go dun no watango dili mo mo bebe diji din inshallah ala jisman jaban tan non je gelme gongal ke arde kai bedo no ibedo kon tu ibedo okupi te okay na problem sai na problem Now haja en jetta gongal go Okay mtanyi ni tingi be yal Naam Okay na problem do ko wabbe neli men do woyo men landa no be wo ko sida wondi e fami ma joni hara fami ma wona biro ma e bemma jaajira e ma e minnyira be ma hara hay goto haja ka e julugol goto haja ka e dina kan hara ko antum ka fami hara don ko julbe hara ko antum ka fami woni ko jokki dina kan woko honno wawata gerdude ben don hara habali bay ko mawbe ma ko honno wawata gerdude ben don hara ko no wondi nokku goto hara goto julata nan ko antum e fami woni julde a don ko yandaru hikma number 1 mojjoda e mabbe mojjoda mojja mabbe kon non hare doftogol mawbe mum du wanati be yamirima e do Allah tanko be yamiraale ma dun don hare problem ala hare toujours on tigi ko dofto mawbe on dofto ndara multabe ko mojjuno kon fo burta mojjinde o burta newade a yewtira be kalande occasion hebi andi do ko hikma on joni ko ndarugol ko moyinji hondi buri mojjude fi waawugol yewtugol e mabbe ha faame goddo dina kan nde juuli wo kadi toronobe Allah subhanahu wa ta'ala weltano Allah ko tata tara Allah kanyun no gaidimo le gidimo ha kan ko mo juulide mo jokki dina tuzo toronobe Allah haraw tajaki o mojjo e mabbe mojja kala nde occasion hebi ko tata tara wa yewtude ma waajade o wada dum inshallah ma si yewtere dina no wodi tay o waaway nabudo be ma parfois juingo alquran ma bayanaji seeda hare ko dun non hare ko kanko ndarata ko hikma honno o waata gerdude feere honde waata gerdude o mojjo e mabbe o newo e mabbe o sodnawe pijo nelde be haabe kambe tigi nyande gono gasa be hersa e mo o enna be kambe ko dun non tumbe faala ma dum kadi moy wadde hay politique dun do non ko feere am min tungoy o enna be joni tigi on hadi joni hadi julon subaka on so yimmike so wonde do waawo kadi julo ndara si tawi subbe fuddori dun non kambe tigi be enna e modi dun do wanani habbobe kontina be juula julde den fop kono haara toujours ko hikma mo darata inshallah kono bure mojjude wada dun do na usaba assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh fuddere bebe dio
نعم أستاذ بيبي ديون إلا وعلا يمو نوفي كفاية بسجير تكون إن شاء الله إلا وعلا يمو إسلام نجاب إدون دون وانا دون دون كسوانو كو كفاية بسجيرا أي فايد كو كو بي وانا سينا عليا نوي واتاو ني فاية بمو دون بين نو أنو ني إيرا دون نو تساوي أحبا نالو يبوتن كو بهيل نو أنغون أحيل نو سو إمات بتا كو بي بيهما تيهو كو بسجيرا فايد كو ray islam no ko dina kan ko dina neware no joni te goto kala hakke mudum wadi mo e place makko inshallah islam no jado mi yitto to ka seeda be wi no beda wondema mo habide wondema suma e makko on haray jabetaake haray min ko mi humpeti kon ko ci tawi yimbe dido hino tajoniri nelaade solo salano maaki ben don dido golleji mabbe din kambe dido si tawi be dido non ko be julbe golleji mabbe mobbe din dun naso mayetum na honde kare dum kono wonna si bay ko be ni sumaye ko do timin no be arata leta kon su woni selata ko be mari problem on kon ko golleji mabbe mobbe din bare din don ko di jogititeedi di jawata ka alla dow hatuma kambe dido be mojjintini hakkondeji mabbe dum dum mi dandi fi dum no amma en ko wande mo mon habide goddo suma e makko so hori jabe takka mi haari mi nanal dum no insha Allah ko dum mi falno mo intinde don wala je salaam alaikum ah jaban en lo namaja to men wudde taw be kadi okay wobbe kadi harno nelno men do baybe sey do ha kono ala jabude wo wo ko hondu woni nyaawore be sonnaabe hara hibe tiggi ha mojji kono sibe yehi ka golle be inne be tiggota ko be itta tiggar nen ha be gayna gondude be yettande kadi be watta wo kono woni nyaawore dun don kadi nyaawore mabbe ko andina ko hajje wata be subu aduna e hore akhira kala golle de golle ta tawa de bondante diina maada ka haray de golle don ko harmande man juldo yobe yal man taraka shay'an man taraka lillahi shay'an awadahu allah min hais la yahtasib sitay woni ko be tiggo haabe hewta don yobe itti ko be tiggi ko haabe gayna gollude hare ko woni ko be tiggani parce que ko worbe janambe tumbe woni yide ko be suudu no hore mabbe ne be tumbe woni hande kadu manade ala juldo sonnaajo on ko adi ko fop taw ko haanu de landade kon taw fi kala dun don on yidata nande dun don est ce que islam no yamiri on golle de tay islam no jabi on gollu bay yamira pellet yamira yo on gollu ko hinu jaba non wonde jigo si islam no jabi on gollu ko ha honde ko ha honto newnan on ko tale honto newnira la yo on gollu hara juldo on juldo kala gollal tawngal yaada tay diina ma dan kan hara ngal gollal don gollu gongal harma ma namaja sellan tar ka be itta ko be tiggi kon fi golle mabbe den ire hadi so man tar ka shay'an lillah na kala akki do hono fi allah subhanahu wa ta'ala buri moddule kon ko akkiti don joni sibe ka golle bindi ko be itta don ko tiggu don ko sidu wana don awi be oy marido jo ax meto dui oy no wawa golle ta do wakkiro da tampere ko tampata don ko andita tampere angal mudi din ko nebi o ko nebi ko dubi chapannay idem fokkiti non ka dubi ala konti dubi ala ta hewte allah dando goddo accitude golle itta ko tiggino kon hewta dumanno itta ko tiggi don kon tum o ya fuddo golle ba andan allah walda ko de mayata wonno kaka golle to wonda yande maaya dun no wadi menen Philadelphia do sonnajo liberia njo ko menen fo wondi do liberia o yimmi o jetti oto makko o yahi ka golle o hewti o fuddi golle tun o yani ka o yenno do be jili mo direct kal ka dum anni non o maayi an yalla al da ko ndo haldito maayata ko don o maayi ko noddi modde makko o yati mo be ngumama maayi jonan kada anda konde mayata
Naam sa. Udi tande wobbe kadi. Assalamu alaikum. Be numero mum sakitori 2170. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam manato. Jant alhamdulillah sa en jenti on do. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jam. Jantu ko yetti dalla. Menen ko londru may woni. Na majja. Arai question on ko milandi ko si tay joni sonnajo e modi mu habi ni o ara ko waddi be kon. O andi modi makko no jokkondire rewbe go ha humpitike laaba nimo. O yewti de modi makko yon yo modi makko accu may himo felliti ko hakkille makko han joni modi makko no jokki mum be yewti ha be nonki si on debbo don salani ke modi mum balmi ma torike Allah yo dandumo yo modi ta modi makko mem mo ha jokko e ko duwa kon haray no dagi ka debbo toro e toro Allah lan don dim sifaji don. Nusella ko toro Allah ko won do yeddude Allah do yalla subhanahu wa ta'ala ko adi ko toro Allah yalla subhanahu wa ta'ala sans jikku modi makko o not o jeja modi makko ya accu dum don o law kala lawol dagingol si modi makko jabaani fes tay ko non tum modi makko way ino sella ma ay ka nyaat ko dum hono ka certa modi makko jon non si tayde jiro di donni ma harakade hore dum on tigi ko reedujo kono tori tun joni Allah yo Allah lan don kaw tori no Allah lan don yo dandumo bone modi makko modi makko landitaaki mo mbaldi kanko bay haraybe mari bi be buyo ala kaw rondo den don fo yaay mo faala wonde don kono o tori ke Allah ta be wal won wono e mbaldi ha nyande o acci ko jokki ko aray no dagi ka be wonda don si tay kanko mo wakkili wonugol so tori ke Allah Allah jaabi nani mo ko ko andi den tu ko mi andi kon don ko nelaado maaki si gorko on noddi be ngum ngi mbaldi o salike modi makko monike malaika e Allah fo hude kanko dembo dum do la ngandi fi dum do naam donc buri mo ire kon ko yo darto hattirde dartare o jeja modi makko o sonkila e modi makko o rawol law jagini ni fopp do rewanta modi makko haro amaalo wadali gundo o noddoya imamube be andi modi makko hedi tanto ma fami modi makko on o yetobe yo modi makko accu sabu modi makko naati e geddi arai dawol sellugo ngol rewata don fof fi yo hettu modi makko arani sellara tay woni o faalaka be wayno ni e halajjan haray ko ne ton tumba haray ko o enni haray be jeedadi be ida seedudo haray munnyagol kadi kanko sonnaajo dun no kadi inshallah wonde modi makko ne bibbe ben e der dina islam dun non kadi fo nyande go no gasa inshallah ko Allah ho sanza modi makko haray wadu do o munnyo don haray o eto kadi e tefu ko kadi fiji go ha taata hara addana mo sonja ka suudu dun no fo wa tayli bay ko modi makko yehi wo o artay ka suudu haray yo wakkilo o toro Allah o monnyo don woni abri be makko ben e dina islam haray ko haray la nandi don hajja be si be gayni be communique numero ma don la falno numero ma don musa baylo nama laje en famantiri laje en famantiri ya min mi wayni ke o yon Nam fafa tiri. Okay. Nam haje. Yon nam haje mute kari. Okay. Okay, yon usaje yo men wawe yon achitude do hande bay duma honno. Landi beben lani do nini joni. Ah, okay. I guess alhamdulillah do haro ndiri. Joni haray. Be landi be nimiro angon da haray nimiro on ko 079-83-8. 17 16 079
0 2170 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